Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e huccide mon e kala saaha noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka aljuma hande ko widon tan juma mubarak yo Allah waɗanen jaam e sutura goto fo salminama e inde ko noon manama e jettode seren ɓe min jejjitaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna fof hawɗo borosaw holluden caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Mali Guinée Mauritanie aduna fof ɗum noon arande on ko ɓuuri tengtude jayndel di oɗo subaka aljuma hande ene jeeya hen noon coftal ɓaldi hande kañum ardi mon jihen kadi banggue dawrugol nane nder jayndeli ɗi kono kadi ko ganduɗa ko kañum tan fayi e banggue embargo mo Mali waɗa o oɗo saaha e leyɗele tan leyɗele ɗe ɗe ganduɗa kamɓe jeeya e CEDEAO nane nder jayndeli ɗi en batta sona arande onen non tigi jayndi gendire le soleil udditi damale oɗo subaka hande mon ji natal gardiɗo joueur ɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni Aliou Cissé ina haɓɓi masque muɗum ne huccita e micro ji ɗum noon hollata tan ko haaldudemo e tan ɓe ganduɗa kamɓe goni saktoɓe kabaruji arde tan e match Mali e match Guinée e tan Sénégal ɗum ɗon noon ko hande jogori dañde so waktuji 13 yoni e leydi meɗen ina daña to diwan mo Cameroun kamɓe ɓe mbi noon kala ko mbawi gam yaade e 8e de finale o maɓe jahen kanko noon Kaba Diawara kanko ardi joueureɓe di Guinée Conakry ɓe o wi tan ko kamɓene to banggal maɓe aɓe cikki tan ma match o dañi e fair play mana e dow jaam ɗum woni konngudi makko ma tawe hen kadi to banggal dawrugol konngudi Abdoulaye Diouf Sarr wiide tan wonɓe ɗo duuɓi 10 mairie mo Dakar liggaki haydara ɗum ɗon noon koko ganduɗa ko programme moɓe fonno joƴƴindeɓe oɗo saaha kanko ha joni tan to diwan mo Passy ɓe mbi axe uji 10 ɗi ganduɗa Mame Baye Niass kadi mo Mame Baye Niass noon tigui mo yeewi askan wi kankone o darorimo ɗum gam tan yewtidde ɗum ngal ɗon banggal caggal jayde le soleil garen ha joni coftal ɓalli e jayde laas kamɓene monji natal joueur ɓe meɗen ina kolli caggal kono ne gone terrain ɗow haare ɗum ɗon noon ɓe mbi tan aɓena paɗa ɗo joni tan noɓe mbaɗirta match uji joƴƴuɗi ɗum noon hayso tawi coronavirus o ina mimi ɓe no fewi ha yoga e moɓɓe ni ina jogori wasde joude kanko ni Aliou Cissé mo dañi caɗele fawde tan joueur ɓe no hanirta ni kono noon o wi maɓe jaa gam gagnade ko ɗum woni darde maɓe oɗo saaha Kaba Diawara konngudi muɗum ina tawe nder jayde las ha joni wi tan kamɓe guinenaɓe ko engagement ɓe dañi gam hebde kubo Barthélémy Diaz kañum ne yani tan dow maire Banda Diop woni maire mo ganduɗa kañum woni maire mo Padoa kanko noon o wi tan ala ko liggi toon ko ɗum saabi mo hollite so ñane 23 janvier yoni jayde stade ko hen gaare tan coftal ɓalli ha joni tan kamɓe ɓe kolliti brassard capitaine o haɓɓata ɗum ko Sadio Mané o wi noon woni ko ganduɗa jogorani teddude dow makko ɓe gaari tan ha joni e match jogorɗo dañde hakkude Sénégal e Guinée Conakry ɓe mbi toon to diwan mo Cameroun to aɓena mbaɗa koɓe foti wadde ko fo mo jeeyataki hen jogori wonde Idrissa Gana Gueye kañum oɗo saaha feeɗi ɗum tan ko rafi coronavirus ɓe mbi koko ganduɗa noon ma ŋakkere makko walla darde makko hatte no fewi e nder stade o hande sen gummima hen payen e tan landa politique aji walla mbiyen arène politique o oɗo saaha garɗon dinguiral noon dilli son ƴewtidima jayde enquête kañum oɗo subaka mon jiitan ko wayno yette ko faye banggal gande ɓaleɓe e ko way noon ɗeɗon gande ɓaleɓe noon ƴewtidama tan ɓe payi hen no fewi ha hewɓe ni ina mbiya oɗo saaha ɓe mbayi tan ko wonɓe nder lamba ni kamɓe ɓe
kamɓe ɓe ganda kamɓe goni wonɓe arène politico ena mbaɗa campagne ha joni tan mataw koye darde hoore mabɓe ɓe goni kanko tan wonɓe to banggal noon wadde hambuji kamɓe ne ɓe dartima gam wiide tan wonɓe gandani ina jaaha ƴetta kartal mumen gam wodde so jeehi ha jettima ɗo foti wodde ɗo natta andude ɗo dari goɗɗo noon wi ko guila tan campagne o fuɗɗi kamum koko leli sellani saabi ɗum ko mystique mo ganduɗa yani dow makko ɗum ɗon fo nane nder jayde enquête jayde les échos gareten les échos noon ɓe mbi tan ko changement ji ganduɗa ƴewtidama to cabinet d' instruction to yete saabu won hen mabɓe oɗo saaha ummiɓe tan gam faade waɗoyde campagne goppi liggeyaji mumen ɓe mbi beele sanction ji ene yanayi dow ɓeɗon walla andaka mo kanda yanamayi dow mum ha wasi fittandu muɗum woni ɓiɗɗo sénégal najo oɗo barado toon to diwan mo états-unis warimo noon ko tan giƴiraɓe makko ɓe mbardimo noon ko montre or mo on montre dañɗo jama mo haɓɓuno ɗum woni konguɗi ɗi kaw makko suuti o wi noon ko sehila makko ɓe o ruttintuno galle mumen mana amo waɗanno ɗum déposé ko ɓen tan yooɓi fittandu makko gam montor oɗon mo haɓɓuno goɗɗo kadi biyeteɗo Jamal Omayes kanko woni gardiɗo pâtisserie les ambassades kanko noon mataw tan ko baɗaɗo porte plainte ko tan joguinoɗo banggal gartam makko toon e nder liggorde makko waɗimo porte plainte oɗon ɓiɗɗo debbo noon wine namnomo ko tolni million saabu tan koɓe wadduɓe kamɓe ɗiɗo mataw ha tan piile dañi hen jayde libération ko ken gareten libération dawri tan e 5 million ngaji francs CFA gujjaɗi to Afisen ha saabi ɓe mbi joguinoɗo planification banggal livraison nawde banggal ñamdeli ɗi walla mbiyen nawde marchandise uji ɗi kanko noon ɓe mbi jungo makko yaltani en saabu ko tolne duuɓi 7 koye mbuñari tan o liggoto ɗum ɗon noon woni darde mabɓe woni noon ko ɓe ƴewtidi e oɗo saaha ɓe mbi Basirou Kane kañum tan dartima walla mbiyen kañum nanga to si agri ɗum noon woni Avipress consulting woni banggal ganda ko hen ɓe liggotono ɓe mbi wi tan ko yoɓe mbi ko yo daro gam yaltinde walla mbiyen lernude koppareje ɗeɗon holto naati nga ɗum ɗon noon nani kewi toon to Avisen kamɓe koye banggal ndema ɓe dillata ɗum ɗon e mon taw hen konngudi ha joni tan Ousmane Sonko toon to Ziguinchor e wiide tan gouverneur e préfet mo Ziguinchor kamɓe noon koɓe dariɓe tan gam bonnude campagne o Ibrahima Mendy noon kanko o wi tan Sonko ɗo joni yi ko défaite muɗum ɗum saabi ko halluji muɗum heewi mo halluji muɗum kadi woni nder jaydeli ɗi e nder jayde quotidien woni Fadel Baro kanko noon ko dariɗo tan gam ƴamde mairie mo Kaolack ɓe mbi noon e programme makko o holliti darade ha sukaɓe wonɓe toon ɓe daña liggeyaji kono kadi banggal assainissement woni laaɓal e fewnude leeɗe mo daro hen kadi no hannirta ni ha joni e programme makko toon to diwan mo tan toon to diwan mo Kaolack ɓe mbi Yaya Jammeh yimɓe muɗum artunoɓe toon to ganda kañum woni diwan mo Gambi tatoye moɓɓe na pawama juuɗe lawol nana waɗa liggey muɗum oɗo saaha ɓe wonɓe liggey mumen te jiyani koye mumen oɗo saaha woni yahannoɓe tan Sénégal Mali kamɓe noon ɗongnoɓe camion ji ɗiɗon oɗo saaha ɓe puɗɗima waytade ɗum ko yane e dow tan Mali ha saabi kamɓe ne ko wiyete boni filtata yane arte dow mobɓe kanko Aliou Cissé noon mo taw omo jogori tan fawde Pape Gueye e Baba Thiam gam ara wadde secourir garen e jayde
L'Observateur jaynde Futur Média mon ji hen natal Aliou Sall kañum ɗon joɗade tan e wiide kamɓe luldiɓe ɓe kolani luldiɓe e ngal ɗon banggal saabu aɓe gandi ma programme mo ɓe wallitɓe toon to diwan mo ɓe dillata to kono kadi o arti e tan choix ji gardiɗo leydi ndi président Macky Sall kono kadi o wi o yi tigui défaite opposition wo ha laaɓi cer ɓe mbi oɗo ɓiɗɗo gorko ne kañum tan holliti hoore muɗum ha tribunal mo Dakar huccodirno e muɗum saabi ɗum ko patron makko wadduno o ƴetti frein ji oto ɗi o tan wayli ɗum ha ɗeɓi addude jeeya ɗum noon hucciti tan e ñawoɓe ɓe ɗum ɗon ko hanki wonno ɓe mbi équipe mo Sénégal hakkude muɗum Guinée so saga waktuji 13 yoni e ñalawma hande o ɓe mbi Gana Gueye e Sini Dieng kamɓe noon fiɗiɓe ko rafi coronavirus ɓe jeeyatake e joueur ɓe kono noon ma darde moɓe hatte hande e terrain o guddiren e jaynde Vox Populi mon ji hen konngudi Mambay Niang wiide goto fo programme muɗum ne fonno yonde ɗum ngam darade kono wonɓe ganduɗa hande woni Yewwi Askan Wi woni candidat ji Benno Bokk Yakar ɗum ɗon fo mataw tan ko halluji kewɗi kono kanko darde makko ma wat ɗum no hannirta ni ha ko yiɗi ko woni hebde mairie mo Dakar o heɓa ɗum kanko oɗo Mambay Niang saabu o jeeya koye candidat ji ɗi ville mo Dakar ɓe mbi ko derbi tigui hakkude hebde 8e de final ɗum woni hande hakkude Aliou Cissé e tan Kaba Diawara woni coach mo Guinée Conakry kanko noon wi tan ko darima te Aliou Cissé wonta barrage makko ɗum ɗon noon ko hakkude moɓe kamɓe ɗiɗo ɓeɗon ɓe ganduɗa ɓe gowodiri tigui e nder terrain o e ko way noon walla liggeyaji moɓɓe ha joni ɗum ɗo wonno komin gaddano ne banggal coftal ɓalli Vox Populi uddi ɗum en batta sona arande one oɗo subaka aljuma hande ko fay tan e banggal gueɗe rendo gueɗe rendo e oɗo subaka hande arta tan koye Oumar Mbodj ɓiɗɗo gorko baɗaɗo piége tun to diwan mo États-Unis woni ɓiɗɗo Sénégal ha wasi fittandu muɗum oɗo ɓiɗɗo Sénégal noon ɓe mbi yooɓi fittandu makko saabi ɗum ko montre mo jama mo haɓɓuno jungo makko ɓe jinno hebde haɓe mbari mo ɗum woni konngudi kaw makko e nder jayde Les Échos ha joni tan ko artude yimɓe rentade to banggal jaadigal sabo jaadigal saha addanta neɗɗo tampere addanta neɗɗo bone sabo sa woni moƴƴo aɗa yaaday bonɓe walla sa woni moƴƴo aɗa yaaday ɓe ganduɗa ko ƴettuɓe guite mumen pawe dow ma ne wawi addandema caɗele ha wattido e ko wayni yoɓade fittandu ma so tawni ko jiitaɗo ma ande yitama sehilama mbaɗi ɗum kono no foti yimɓe hande jiilete tawa yaadiɓe mumen mbari ɗum ha ubbi ɗum e sara maaje walla ubbi ɗum e ladde feeñata meɗata feeñde ɗum noon ina heewi e aduna o hande ko wiide tan yo yimɓe ɓe ndento e banggal yaadiɓe saabu neɗɗo wiyetake hoto dañ jaadiɗo kono noon yaadiɓe hewɓe walla yaadiɓe ɓe ganda gonki mumen pewani hay sa woni pewɗo aɗa yaada mo fewani so ɓooyi annene kala mo fewani o kala ko waɗi annene ma wiye jungo ma nana hen walla koyngal ma nana hen walla miijo ma nana hen wadde neɗɗo moƴƴo ko wiyete yo moƴƴuɓe jaade moƴƴuɓe kono kadi yo bonɓe goppiɗe koye mumen hande Allah artiri ɗumen fo walla hande haqqillaji mumen yilti ɗumen fo garta ganda ɗo poti darade ɗo daro ɗon saabu neɗɗo ko wiyete ko yummum wonata debbo rese galle wonday tampere fof e resede nder galle no e dewgal no way musdeni ha jibina hen ɓiɗɗo janggo e jaam daro wiya bonat ɗum ɗon tunwina nguru yummum tunwina nguru bamum tunwina nguru koreji muɗum ɗum ɗon neɗɗo ina foti rentade ɗum ha joni tan sukaɓe
ndentude yaadiɓe heewɓe sabu yaadiɓe heewɓe ne mbawi bonnude yaadiɓe heewɓe ne mbawi addandema caɗele yaadiɓe heewɓe ne mbawi wonde musiba ma ne mbawi wonde poson maɗa wadde noon ko rentade tan e andude ɓe yaadata ɓe ko holɓen saɗa yaada yimɓe jogui won miijoji ni roccito hen seese mbatta lelade e galle ma ha hakkude mon gasa sabu wo yaadude ɓe moƴƴani ne ha ɓooya woppa ɗumen ne adda caɗele saaha foof sabu ko wiide ama jogori yaltinoyde sakkereje meɗen walla ko way noon ɗum fof koko ƴewtinɗa ɗo e nder aduna wo yo yaadiɓe ɓe ndente yo yaadiɓe ɓe ndente neɗɗo yo koyngal muɗum raɓɓit surtout cukalel janggowel walla liggotoɗo sa liggoyima arti jooɗo nder galle moɗon sa janggoyi a jippima aɗa jogui ko mbaɗɗa mo wasani mo ganduɗa kam wasata ko watta to momamo jooɗi foof woni janggowo sabu so tawi ne jogui moment baɗɗo libre tan ne wawi uddidde livre muɗum wona e lirde walla ko way noon koye ɗi konngodi gudde tan roɓɓini jayndeli meɗen kono haaɗe nden en beltinto won hen tan e yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe saaha foof ɓe ganda ko fidèle téléspectateur en walla fidèle internet en ne jiya hen Alsane Ba toon to diwan mo France Doura Karamatullah Diallo kañumne ko toon to France Fama Diop to Espagne yiiɗa ñebbe lelɗo Sy kañumne haccitorto ko ñebbe kono kadi ko kañum hirtorto toon to diwan mo Mantala Jolie won woni yummum Piindi salminama juurama koye ɗi konngudi mbiye min mbiyata on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ha lawol gongol so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye jaaduno ɗon ne banggal caméra o heɗanno en ko caate wondude Oumar Ba.